Ini dah no. Kono. Allah akbar. Sia yetila. Wani. Abita watabo mi alna maunde hotel. Siki. Mira marki hunde hotel. Ko wiyete Aydoro ɗum wawi halkude fi tagaɗo billahi walla. Sey ko mami jala. Sey ke mi joui action on hammi gayni mi yehi mi joɗo ga suudu mi mijiti mi tawi no ko wiyete kon drogue moƴƴa quoi. Nde nyande ɓe mino yeeyga mo harlan fiimi babba han comi min numa min malan fiimi babba hallan comi yeyi mi waɗi ko mi arti han mi gayni mi regret joni lan hersi ɗiɗɗo ngo yaaka mo mi ƴetta jonsi mi nattana ma ɗon nden enen ɗo papa ara no hersi mi heɓa ala waɗi e yiiɗi ɗo mi ƴettama ɗo joni mi neɓama ka suudu mi ƴetta joji ma ɗum joyi mi joni dama bala waɗi mais c'est que ko babbo waɗlan ɗum ɗon quoi billahi mais ñande la fiimi babba lan suuɗi kadi ɗum waɗi mala harma ñaaya ala reta de kat tis Bali mau ke dia ini mah. Ah, kan, bobi terbalik. Saya ni ada di WhatsApp. Kayoto kasabol alam yang nasabi ini nabot. Kami habo maro kadi ha ara. Ani bugol ay kata foto den da le don sera ko mi anda sabi. Inshallah yo do mi ala ni. Ala tane bude dan. Mi ala ni bude mi do ga woni nya. Ngade sabi ni. Ala ni bude nan. Anjala. Alato. Nalaga. Nene kori koja. Kolozu don sabi. Hombo. De kat sis. Do goddo loza do de. Ko defugo nyanga mi ari ni ko kuriru. Dade ni defugo. Kuri? Natu dara. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay de kat sis no joddini medam bogal kuri himbe. Si goddo ni manolozi do haro wonti gidai ni manene do ko kuriru ni. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. De kat sis jettala ngaddo joddina lange tambugal kuri yina lan ko savru mabbe onno. He? Ade kat sis hulbina lawna. Biro accane lan hakke nani. Goddo do joddini lan do hilan ko savru mabbe onno. Hakke ala. Odo ay ni ma fiyo do ko kuriru anduni. Wala ta ko jo. Jara ma boy. Ami mi do ngal. Dari jono ara jodo e dambugal kuriru kanko suka ara walla modo inna ko kanko jeydo. Min ko kuriru andi ko be jube kare hulata yer satane. Kame be yey tun suka no borni be sika on ala ko jogaki. Be ko yida be jokki tukko cukalo dene ngol be tun. Dum do moƴƴa. Abatulande. Kwani? Abatula feu sata mao. Sala la dirda. Anani? Anani la yos.
Li no mi fa mahal be maw. Huli. Okay, enfin. Ajum. Tuga hala ala diko se atu dirisi fa wala problem. Selam ko yida na fek undong. Mingon fusal dai. Masi bantere. O defila sonja de sar ko mi yaro ku fa gola sonja. Hi? No musa ma honno. Ta tuga few akinu. Akere mi amo ko man. No, o sonji la few. Few. Lelo na ka? Ay dala ga albogono. Anda si dere joni ne. Min kay tigi la aduno ga firgo ko ru nya no da go do si do watika. Ono me kay do wa ga ga mo ni na bi. Hara o numero feƴƴata le lampaw du seeɗa e kam nandi ko ɗum faala accirgol man ɗum lan ɗo si tawi waɗi ɓe ari mi yettinananan ta neɓay ɗo seeɗa So tawi la no. a neɓay seeɗa tan Tawi la no yetti. awa si ɓe ari a innayɓe ɓiɗɗo hajja kajja toon kam dow to inna on ɗon ari fifigo ina ko birwa ko ɓe noddulinan so tawi woni landi yoɓe nodduɓe kadi ɓe ma anani fiyalla ala yeggitali nan D'accord. OK. ala yeggitali fiyalla Mais s'il te plaît. Attaque. dara la ngarji seeɗa Come ne veda? ko jeena Zera. Ko don. ko joltomi woni kon ɗum waɗi Ni mero mo fa ya o kan. fiyollu Sai ni mo ya o kan ni mero ma anda ko fiye ni ka. joni mi anda fiyollu mi watama kuɗe ɗumino wanno joni anan falla ko ngarde ɗo mbiya Yo mi wata ma la ni ro kam fa la. ok mi watama junnugol ɗumino wanno Ha? mi watama junnugol ɗumino D'accord. mi watama junnugol ɗumino wanno kon ɗum waɗi Sai ni ma ga anda ko fiye ni ka. joni noon hande mi junnete numéro an gonɗa wawi lawolal ngol ɗo ko falɗa ko hande Jo, ndo dali ko ko ne tido. Min de sata depuis ko mi ma don nane jangdar ko do mi convaincu e ma quoi. Fanduga. Ha? No, vraiment tu es belle. ta mema kon ɗum waɗi Fala jonna numéro. ko numéro an o falɗa Ah. yewtutugolde an tan ha joni attugiro ma numéro ko fenna ko ɗo yew No, mi famali ma de ko dum watta numéro ko pemma. yew toon Yo da mi amako. Ai ka ha ja woni mu na ko pemma. Faut pas me sous-estimer. e kam ɗandi ko gueɗa min ñalla sukkude koko wondi e intérêt wondala No, joni wonande papa. aka mema fiyallaɓe goɗɗe andayɗa memude lan ɗo ha gandanalan ɗum ɗandi ko mbo boyndete de 4 6 ko sare ɗo ni awa ni ko woni ɗo jodi. yala joɗade mi wiye fiyalla eyta mema kan goɗɗo wandana feewi tan fiyalla fiila No, abe juuɓe ko sare do no metti mun. Nani ko juwol lan halan. Met. Abo nyam, si do ma firgo nyam. Fus mi yottinta ko nul lan ko. Ko jono metti nyame. Met. Ojo ay bi nena mo woni fala kam ni so yidi na ngi jot ko na
Dono rewa? Oi, doko kuro beni ndala ungo. Dola ungo. Keso, oye kiti konjelo, ofodi, mojo kitu mofoda. Keso, oye kiti konjelo, ofodi. Kunsi Allah jemi, mi yo menguni re, salla jemi. Koto na alaga. Ala to. Alhamdulillah. Asi. Kono wa wada nan. Deja wargol hala na ma minge babe ne fatta tawno lili bazel litti jika yas e semis gi makko wono jonno lan telephone makko android lan jogiti lan juude cien jon kon wadi tamo jonno lan telephone oni ko minata mon telephone don ba joni mi luko ton telephone mi joa yo minata mon telephone mo jon lan don don bana lit mi yaltina on mi jonna mo sonne lan telephone wado o jouer mi jetti on téléphone mi junni mo tamo jodi kaya so ni mi junnu mo on téléphone ɗon mi natana mo mi yalti mi tawi o lilti e coñci o yaɗi o ƴetti téléphone o yaw o yadani la ñow on no wi joni noon o waccata téléphone makko e coñci ɗi baabe raɗila heɓi quelques jours ni mi ala hewtude ka suudu baabe no raɗila wo tanke ɗum ɗon artalta mi natu ka suudu nder Ayi ko sufa ɗum ɗo no moƴƴa ko ɗum jettugon goɗɗo kono anda ɗo weldon inutilement comme ça ko anda o wada piji ko don wadi dundo fu quoi sifa dundo non ande taw ko homboni anda e janga mo taw etidiya mo taw si lojina mo koma ko to ari mi andali ko non mo wayri si mi anduno mi nabatano mo kan fesi man no si nabi mo nana elam problème OK encore non ko no fanda non ko to ko ya geru gerete di fap ako ko sare do woni benna mo D46 D46 ko non wonate non ko bandije D46 mi holle mo min ko 8-10-12 ko mi 8-10-12 mi holle mo ko menen ko mamon do me heba ko men chonde nyamako c'était non kanko wawa ardo do adun do non metti quoi ele mal photo mako holla parce que si mi mo wata ntu holla photo mari photo ya na mero ni D46 ora bulu ko vrai vandi ay ko affirme ko la sikay habebe farawon wadale wi ko affiriji habe wadale tombi ko hore mabbe min non mi hollemo ko affiron ko lamcete mi wadade mi tampata mo hore ko affira hondo fino tumbe na manda but mi hollemo ko mamun do me heba depuis me heba me de mamun do mi hollemo ko mamun na bananare fami mi holle me ko jondi nyamako fami ba mi yi photo makon c'est mi Gongo. Ça va oui. C'est là. Ah ça va. Non déco da téléphone. Téléphone pas sur moi. Ni téléphone. C'est déco da. Ai jodi kana. Il faut me décoder. On doit compter ce qu'il faut me compter ce qu'il faut. Continue par là. Et face à quoi on y va bon. Décoder et face à quoi on y va bon. Non, techno. Ami, awa de ko dudde. Ana to awa de ko dudde. Wa wonde joni ara ko mi yaado e mum. Joni ko ya joddo abuna. Ayewte c'est faut tibri wade mi ko mi fala ko. Bon, yani di tati awade 60 wada 30. Ngi tati ko 60.000. Woto 60.000. Gira. Me das da fala ngol. Gira ngari do tungo mi jogi na jogi phone gi bugo sa do da prion golle sa de ko di do mi yeni wadi affaire mo me da dia kay de koda. Sanu nga fala kay ngoli dum fekke yeso bayna antu. De fala mais ça yimi ni ma menen ko sammin me woy de ko di do c'est parce que occasion jo bin kadi commission c'est pourquoi mi joni mimi ala tambo na wala buy adila no fien famo ni la famille rapidement di vida do 60.000 acha goto kala 40 tangi tati 100 kuno yelu ando ko 30 Mami fala grande ade ko tan di tati ara ko mi o bal makko famo andi engoli de un grande kundo ara mi o batam famo ni do gaga famo diri yalla ko yawnan dala wara na fandi na ona problem okay
kuno en aldi kuno aw kay lanka Na ini dabari goɗɗi go kadi. no ɗum no si ɗo e kikiɗe mi adda ɗiya kadi Bon, joni abola mi sodi aɗo connexion mi ara oɗo ko ma goɗɗina connexion quoi. Aɗo aboɗalan ɗo e ñaña watta yini e piɗɗiɗi ɗo mi ɗo watta. kono nawani Non ko connexion woni sodi ɗo par ce que oɗo ko ma télécharge programme makko. siku téléchargement Tutta abolan ɗo nan. ko yawnirɗa o ɗo wallahi ko noon mi welto Probléme ala. kaka lebina noon quoi grand ko maître mani ne maka da yakkitoto won golle ɗen ne aɗa vérifié Oui, allo. Ah, grand pay Congo ari do de wadda do téléphone ji nayi. Awa, are vérifier on daro siko kani. Awa, mi do ka place ga nani. Mi do api ma joni. Merci. Wala ga denya. Taba mo so. Wala dai. Ala de bu de gadi. That's la connexion. abotunga wala abotunga kene abotu no fo andi en famu diray go da yawde banta go lan ngi jude mo wala jonno ngino bara se kiya abotu kon wa explique go grand gare Quanto telefono gli? wala no Telepon di bawah, lo jadi telepon jamnya cuma nomor. wala no yaw je salam ci ka do ma ko dal ta wala man ko de ko jor aji ven Problem ada biar dia boleh. yo me na ko na merci nan Merci beaucoup. Jogo, thank you. na wa de ya kan ko ni ka na ka telefon ni ko tama u kana man ni na de ko na regarder moi ça wa direct jobu de jo wala Editando, terzo. ukana maler quoi ukana wonde maler ji quoi anda way men wuti tegi tama wundo abutu famali ngira ma famu ni nanga Endo da vai famoso. anda way men wuti tegi tama mu Gramal bom, on senti rongo vion. Gramal bom, on senti rongo vion. Gra abutu, sabo, gra sabo. Gramal bom fiala da lapang, gra. Posso che tu non. Adi yo ko ni won gi no. Wai gra ni won gi. Ai, gra malbom, gra anda ko beti uma. Gra anda ko beti uma. Ya ni telefono. Gra habo. Quando dio? Wala bono ko sen ba mo de yo tane wa ta fa mu de fu. Quando io te. Telefono lo tutti. Oltre telefono. Bono ai gra anda bono mi abe mi ala kadi mi ala. Quanto ada 500.000 giri? 500 gidi no ka konta orange money. Ya, awalla wallima. Diga konta. Don alla wallima, oltre dia telefono lo tutti. Telephone gidi ay di. Goto. Dikki no be. Kakuno wala so. Peti ngono ka marché do. Me jude peti ngono do ga. Peti Wa no di kama mo gite do. Gra malo hapo. Sa foto. Ai, wa dio. Ai, nango mono. Teka. Amen, men. Sekarang dia bagi galon me waktu. Ada tahu buka. Teka. Kau ni ada ni kan? Ai. Allah. Allah. Allah ulang. Gram. Gram.
kadi kon no jerdiɗa ɗum ɗo way wadi bon ni lam berne ne nan moji doy yera men mini bawdo ne wata Allah tawne dum la ilaha illallah kere e jungo be taji jungo makko won don mi acci won dum yani kono wada be tay ngo jungo mi fama li fus mi artu mi yalti de gerre non non mi tay ko mi don ko mi wata subhanallah ene ko danji janni mi anda hay ko dum hewti Kun wadi numéro mangala tadi. anda fu Kun wadi ma? 246 mi jokka ma o mi awrondire fenêtre apuna la ko lapta mi sakito Awrondirda fenêtre ye mi ma ba mboti mone mi jibi seke mi anda konto mi wonno alla walli mi tay mo be gon don e je njogo arno don ken pardon kon walli la nabilan ko lapta arrange la indi men dogi telephone jandi ko don may jakilande fo perdu na mere mi noddi ma mi ronki depuis mi joji ça fait moins 30 minutes la noddu dem mi mari no ko suude ko na ga mi jetti budi mi e ka ko putabe parce que tan yo tay don bulu fu wallahi ko finati mi boto don ay si dura andi ko betuna sukude ko ngara ko tay no gite o fala ma do wolude na go moy wudi den gite mamun do si on wudi tema gite mamun do hara mi anda ko no hara mi anda en ko fi on wonande mamun dura dani kono ma da bani mo solution en tout cas parce que maru ngara woni yawre han fe'iti o wata do ardo do den o wada ko wata ko ngimo ya malum o mutire ni tum enen ka den jandani dum do mamun do kan mi bani mo solution Ya, la belle, Allah la metti findinde. Non an goɗɗo an tako takkuma ka goɗɗum an tako ka wonɗa fi Allah inni mi haalanama goɗɗo goɗɗum an tako ko woni billahi ye Allahu akbar jaay ɗe wondi ka suudu ɗo kono mi lanni hutitade hakkunde men ɗum ɗo nde mi alama suudude ɗum ɗo ko gonga kam yo maala nde hande mi hoyɗima ɗo kam mi faalaka mayude
na ko de o ma ko musude ja hande mi hoydi maka mi fala kanu ma hoydude no afami ɗum ɗo hawra ngalla fepp koyɗol ɓi halanno ala wonoygol gonga ɗum ɗon noon mi yiɗa few hayyo eɓɓu wongol gonga na noon fere kannama wona gonga koko mi hoyduma ɗo welala sida hoytade goɗɗo nga waɗay woni doyi go on tigi inna mo hoyɗitiɗa on yalla waɗa ko moƴƴi ka ko noon fi koyɗol na ya duppu ko koyɗol on ɗum hoyɗuɗa nene gotan on hande mi hoydi ko walanaki lam few hellama on si tawi noon miɗo aani ɗum ɗon noon hata aruro hoyɗuɗam maayi acci fi yalla jentoɗa langa beteke mi haalanama ko mi hoydi kon mi hoydi ange 2 4 6 mo mi woni on mayude fi mum ni ɗo waludi hen ɗum hara wattanani ma ha maya ta yenna jaajo ko gonga kam mi haalanma mi wi hara wattanani ma maya ko ɗum ɗon deja mi wi yo donkanama kos anani a sutila ha maya a findinan fi keleyaji hoyɗita gollan fi keleyaji mi alama yo donko kos si ɗum fillitike ayyay morno ɓettanma honno ono dérangilan fiyalla fi hoyɗita golan koyɗi keleyaji honde mbini fuɗɗi kelammuɗo to fillanoma ha maya wallahi huwondiray ka suuduɗo an yoolakima ɗo few ko a ɓuttuɗo mo kuuɗe on ɗon noon somi yiidi o andu fiima on kasi waɗu kala ko falla nani komi woni on mayangol fewde ɗo ko mi hoyde amali ñan ko am mi hoyde to ɓaasi ko goɗɗo gol mi hoyde ɗo fi ɗum ɗo ko ɗon e ɗon mi yahanayi Apa mundo ini sudah punya dalaman? Aja langsung ke Kongo, non?